Winndere. Sincannaɓe mbima Daouda Dia bisimilla ma. Sincannaɓe koye ma jaadi e nder gollal he. O wi sincannaɓe koye ma jaadi e nder ngal ɗo gollal ngal golleten. Ngal ɗo gollal ko enen fof ndendi ngal wona gollal ma an tan ko gollal men. O wi ngal ɗo gollal ko enen fof ndendi ɗum wona gollal ma an tan ko enen fof ndendi gollal ngal. Fof ma en dardo ha gollal ngal Allah waɗi hen sutoro keɓen ko jiɗɗen ko so Allah jaɓi. Enen fof ma en dardo an Daouda Dia gollen ha Allah hokken ko jiɗɗen ko. O wi debbo hen e gorko hen cuka e moɗo goto fof ma wat fodde mum ha timma ha Allah hokken wuule daña ko jiɗɗa ko seni jam. O wi ko engagement total min jogui. Ɗo hay goto yaran te. ɗo Daouda Dia yo ɓerde ma ɓuuɓ hay goto yaran caggal. Bismillah mon amin jiɗi noon garton ɗo taw ko garal ngal min kebli. Hamin jiɗi garton ɗo taw ko garal amen hamin keblani ɗum. Amin keblani ɗum. Taw hamin keblani ɗum. Ɗum woni ko ɓurani. Ko ɗum ɓurani min Daouda Dia. Kadi mbaɗa hen so Allah Ko jaɓi. ɗum kadi mbatten. Job. Oyo salmini bandiraɓe. Komin rewɓe ɗo tan. O wi komin rewɓe ɗo tan. Min payi ko semme. Min payi ko semme. Te gure ɗe fof ne padi min. Gure ɗe fof ne padi min. Won mobilisation ngaji mawɗi ko en Horkadiere en Hounare en Semme en Doole gonton mobilisation ngaji mawɗi gonton. Gure kewɗe nene dari ene mbaɗi mobilisation ngaji mawɗi ene padi min kadi ko mobilisation mawɗi Doole gonton. Te kadi min jiiɗa yetta toon jamma. Kadi min jiiɗa yetta toon jamma taw libbiɗi. Min dewɗo tan salminde mawɓe ɓe. Min dewɗo tan salminde mawɓe ɓe jinnaɓe men moƴƴuɓe wonɓe ɗo ɓe. So Allah jaɓi ma en gartuga hen e campagne. So Allah jaɓi ma en gartuga taw ko campagne addi en. Ene yaaji. Taw ene yaaji. Rewɓe ƴetta konngol. Rewɓe dokke konngol. Sukaɓe ƴetta konngol. Sukaɓe ƴetta konngol. Mawɓe ƴetta konngol. Mawɓe kadi ƴetta konngol. Mamin kokku on temps juuɗɗo. Mamin dokku on kadi taw juuɗɗo so Allah jaɓi. Jiɗɗon fof kalon. Ko jiɗɗon fof kalon. Oɗo saaha ene raɓɓiɗi en. On oɗo saaha ene raɓɓiɗe men. Komin fadaɓe no feewi. Komin fadaɓe no feewi. Ma jaafuɗon mi tan. Ma jaafuɗon min kadi a saha goɗɗo. Min calmini mawɓe ɓe. Min calmini mawɓe ɓe. Min beltima e mobilisation. Min beltima e mobilisation baɗaɗo. Ko responsable uji mawɗi. Ko responsable uji mawɗi gonɗo. Kono so Allah jaɓi mamin gartuga hen. Kono so Allah jaɓi mamin gartuga. Taw ko mobilisation mawɗo. Taw ko mobilisation mawɗo watteɗo. Ma jaafuɗon min no feewi. Winndere.
Ndarde sen jadon ɗo min goni minen kam welinaɓe min mbawa halde weltare amen ko waɗani min ɗo ko minen ɓe min jibinama de hamin jibini ha ɓiɓɓe amen jibini min meɓani hebde cadre poɗɗo no hono ngal ɗo teddugal wallahi waɗanno min ko waɗan min ko ndeɗo weltare min mbawa halde heddigo ɓoreji amen wonduɓe amen ɓe kalana min ɗum kono minen jinnaɓe wuuro ngo ha ko taari wuuro ngo min mbima questeur à l'Assemblée nationale monsieur le maire commune mo Horkoƴere bisimilla ma an de Daouda Dia ko an pismiɗo hoorema ko fayidagal ma gartuɗa ɗo ko ɗum tawɗa ɗo ko ɗum mbaɗɗa ɗo minen de kala komin mbima walla komin mbaɗanma ɗen famɗe amen ala komin mbawi waɗantema noon saabu ko mbaɗanɗa min ko ene ɓuuri min doole ɗum noon min mbima Allah jarama jobdi a jobdi ndi enene makko Daouda Dia minen mbiɓe maraka jarama Winndere. Moussa Dia, premier questeur à l'Assemblée nationale. Mbondy Chama Dabo Dabo Romodo ene nder Hamady Hounare. Hande samedi le 25 décembre 2021. Honorable Daouda Moussa Dia jaɓeteɗo ene Hamady Hounare. jaɓɓoromo ko mo ganduɗa kañum tigui woni Mbondy Chama Dabo. Voilà, bandiraɓe ɗo enne ko garage Hamady Hounare ko Mbondy Chama Dabo jaɓotomo ganduɗa kañum woni premier questeur de l'Assemblée nationale woni Daouda Moussa Dia. Hande eɗen samedi le 25 décembre 2021 à partir de 18 h Hounare rendi ɗo enne tabarakallah machallah e jaɓɓade premier questeur de l'Assemblée nationale.
DSR maire mo commune Oxro ko jere Allah no ko dañi fo en dañi weltare hande mawre nder Hamady Hounare noddude yimɓe ɓe tiiɗani tiiɗi ko noddude yimɓe ɓe noon won noon yimɓe commune o e diwan o fof ene sohli Mbondy cama Dabo ene sohli Daouda Moussa Dia kala koko mbinami ko kettel tuwolel kettel Dabo jamanu kanko woni kittuɗo fuuɗi ɗo heege e nder diwan nden so gandema weede boosiyaɓe ha fayen ma ɗo e Hamady Hounare fayen ma horko ƴere heege men yeehi ɗomko men yeehi caɗele men fof Allah itti Winndere.